Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juuraade. Kadi en ngari kadi e waɗde ɗo ekkande wootere. Nde wonno hannde woni alarba, eɗen puɗɗo hankadi golle ɗe. Aset, hankadi golle ɗe ndeppira. Hannde noon ekkota mbatten. Sen gayni tan, hankadi aset o, inchallahu taala, hankadi golle ɗe puɗɗo. Nde wonno gilne ngonɗen tan koye ekko ngo ngonɗen. En cuwa taw gasnude ekko ngo, kono noon no wawi Allah walla en e moƴƴereji muɗum. Nde yahata ha ɗum yonta, taw kadi en jiiti damal muɗum. Koye tableau o nan ɗo, tableau no wayi. Ay ɗo, peccananmi on hakkunde ɗo teri. Nde wonno sa wi ma mbaɗa alluwal Pulaar bannge, mbaɗa alluwal Arab bannge, nden ñaamata waktuji men ɗi. Kadi eɗen nganndi réseau o no wayi. Tan wona alluwal gootal, walla on foftina, mi foftina on. Hannde noon, kollami on tan ko alif oɗo e oɗo baaɗo ni, e baaɗo ni, e baaɗo ni. Ko nji aɗi nandi. Kono noon, ay ɗo toɓɓere wootere, ay ɗo ko toɓɓe ɗiɗi waɗi, ay ɗo tati waɗi. Wona on nji. Ɗum ɗo ko innde Allah woni ɗo. Innira abatata. Ɗum saabi noon, ay sa windi innde Allah ndeeɗo, wonno ko tableau o, ko junngo ngo windata ɗum no, ay, ene soofa seeɗa, kono man paam tan. Ay laɗɗif nani. Ay laɗɗif de, ko ni windirte. Ko 129. Wona on nji ɗum ɗo de? Ko ɗum ɗo sowa. Ay, laabi jeeɗiɗi. Rokko on, on nji, rokko on 900. Wona on nji de, ko on 900. On nji de, ko on 903. Kasi. Innde Allah wiyeten Saabitu nde daro. Ay Saabitu, ko ni windirte. On nji. Saabitu, ko ni windirte. On nji de. Saabitu. On nji. Saabitu. Ko ni windirte. On nji wadde, ay oɗo sa o moni. Wona on nji de, oɗo alif taƴƴo, kanko woni oɗo alif. On nji oɗo jubur ba, o moni, woni ɗo ba joorɗo. On nji oɗo taade, o mon ga, o wiya ta joorɗo. Wadde ɗo woni Saabitu, alif e ba joorɗo e ta joorɗo sunen ɗo, ko ɗee ɗo karfeeje nayi mbindira innde Saabitu, laɗɗif laabi jeeɗiɗi woni Saabitu. On nji ɗum de, ɗo woni alif, ba joorɗo, ta joorɗo, e sun endu. Ɗee ɗo karfeeje ko ni lelniri golle muɗumen. Ogaane, so nji waɗaama abajada, ko ni windirte abajada. Wona nji abajada de? Ko ni windirte abajada. Kamɓe ne, ko waktuuji ɗi ɓe ngoni e tongande ma. Waktu ngannduɗaa gooto ko witiri, ko gooto haaɗi. Rewi heen ko ɗiɗi, woni baa o. Ɗum woni waktuuji juulde ɗiɗi, ko wayno juulde subaka en, juulde juma en, ko wayno juulde koorka en, juulde taske en, e kala ko waɗi ɗiɗi ɗiɗi, shafa en, ɗo woni e baa he. Jaa o ko tati, on ne futuru tati haaɗi. On ko nayi, o jogiti darɗe nayi ɗe, tusubaare en, takkusaane en, ani, takkusaane en, geeƴe en, ɗum ɗo woni abajada, yahata. Waktuuji ma ɗi njuulata ɗi, woodi heen ko alif, woni witiri, ɗiɗi woni heen subaka, tati woni heen futuru, nayi woni heen tusubaar, takkusaan, geeƴe. Ɗum ɗo woni ko janngetee heen e faamaamuya gonɗo heen, wadde aan gonɗo heen o, ngannda abatata ne woodi, abajada ne woodi. Fof toon ko jaŋde limto janngetee. On paami ɗon? Ɗum ɗo woni ko nganndaton e hello mon ngo njiɗɗon janngoyde ngo. On paami ɗon de? Ɗum woni ɗon. Jooni noon, sen ngari to bannge Pulaar, woodi ko a. Nde wonnoo kala huunde fuɗɗii koye a. Ay a nani. Woni heen ko a mawɗo, woni heen ko a tokooso, woni heen tan ko a poorɗo. Ko ɗo ko janngetee a haaɗi. O tan ɗigginta, hankadi a ma gasi. Ɗum ɗo tan janngata, ngannda gayni a. A noon, kañum jaggitii alif, kañum woni alif jowiiɗo. On njii, woni alif taƴƴo, woni tiiginte. Wonaa on njii, woni tiiginte oɗo henne. Yaltaani a. Kamɓe fof ndenndi ñaawore wootere. Fof ko a tan wiyetee. Ɗo ko a mawɗo, ɗo ko a tokooso, ɗo ko a poorɗo. Ɗum woni a mawɗo nani, ɗo ko a mawɗo, ɗo ko a tokooso, ɗo ko a poorɗo. Gasi. Ɗum janngetee a. Gasi adi ardi. Ɗo ne, alif nani, alif jowiiɗo nani, ɗo ko alif taƴƴo, tiiginte, tiiginte. Gasi. Ɗo tan, so a waawi ɗo tan, hankadi ne wayno har feere ma wootere nde a timminii nde, a gaynii nde. Nani? Ɗo kadi njanngoraa heen limoore goo nani. Wadde ngannda alif, alif jowiiɗo e alif taƴƴo e tiiginte, e tiiginte ko goo tan woni ɗoon. A ne ko goo firata. Ay a, kañum ko goo firata to bannge waɗaaɓe hisaab maɓɓe, kamɓe ne a ko goo, alif ko goo. Sabu teske a woni alif, ko goo mbaɗta. So a waɗii baa, ko ɗiɗi. So a waɗii jibru baa, baa joorɗo, ko ɗiɗi. Kamɓe nanndi limoore. Paamira noon, ngannda noon. On nani? Ɗum ɗo kadi ko hannde en njanngaani taw, ko haa tan nganndon. Ɗum ɗo kadi ko heen jubbannde tan, wara mbaɗa men ɗo seeɗa, mbaasen, ñalawma o waasa perdirde en, tawa eɗen ndañi heen seeɗa ko foti fof, keɗen ngolla ñalawma he. Kadi kaaren ɗo en, kaaren ɗo en, kaaren ɗo en. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.